بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، أيها الأحبة من الأئمة والإخوة، أوجه إلى مسامعكم أطيب تحية وأزكاها، وإلى لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شغالي تقول مين الله سبحانه وتعالى إدو مؤيري جمكو إنيما جمكو إن جرمي مكانكو ألا جارو رندو فردي إن يتي مو يتو رندو هندي إدو مؤيري جمكو إواوة تاكو لنتاد وفي إنك القرآن رتبني وإن تهدو نعمة الله لا تقصوها سيولنتي نيما جي ألدين وواوة تاكي مفتو دي والله سيول مفتي نيما جي ألدين ونتوي إواوة تاكو لنتاد فوي مودو ني جارنيمو كانكو الله ان توريتمو ويلتانا غولين ايار لا غولين سي جيتي تاي ان دواني كبورنا دو تاغي فوغون هانا دو دو انيدي اومو اندان دا هوري ما سي ادو اني كمو كو انجي مو كيري وانا ما كيري نون من صلى علي مره صلى الله عليه بها اشرا اومو جولي اندا ول غوتول الله جولاي ما كولا بي سابو Yo Allah tabarak wa ta'ala arsiku en julugol e do nelado ko heewi e dem gondam men dan sabu julugol e mabbe hebbingol salatu e do mabbe dun ko malal mojjanede ko malal ko maande malal ko maande mojjanede turki Allah ngal malal don yo Allah tabarak wa ta'ala arsiku en gal be maaki kambe annabiyyo sallallahu alaihi wasallam aktsiru minas salati alayya duddine du'a gongol jula e dow an sabu julde mon de juloton den e an hino weditanela do woni Allah tabaaraku ta'ala hum bitayde fi be fatike kala juldo si duani ke be ka hore leedi do du'a makko on be humbitoto malaika ben kadi du itano on tigi non hara yalla be di jambe kisi e dow mabbe kambe yimbe be lobo mabbe wondi be mabbe ben o hisina be aray si don feddi adon arde mawdu won andintinen information mo jollo den on nanen faddi jango e talata hande ko kombe lewru porto hande ko sapo e didi le 12 mars aray le 14 ndudo lewru mars woni faddi jango e talata iden danyude hobbe ka juli de meden do dulle ko imam baba galle almami be meden mawbe den etats-unis d'amérique elen jibinaabe fouta wombe ben amérique e jibinaabe lagine do wombe amérique ben ko kambe woni imam meden mawdon aray ko jibinande mamun do ka wiyete bulli wel don en humpondiri e mabbe kikide do be hewtay ka meden do faddi jango inshallah le 14 juli den e mabbe futuro on do be hewrondira e mbokko baaɓe miside nden ɗo ɓe yiya nokkure men nden ɓe waɗanae yewtere hakkude futuro e gueƴe aray ko teddugal jama on gila enen wonɓe ɓen ka nder juulidde ga ha hewta wonɓe ɓen ka yaasi yo Allah tawno en ñalande nden hewtinaɓe ka meɗen ɗo e jaam natta ɓe kadi e jaam yo Allah yoɓɓuɓe ko ɓuuri moƴƴude en joddi ko ɓe woni en ne ande kon e ko ɓe woni en wurtande kon e ko ɓe woni wallude dina kankon ɗo gandi o jama men yaltuɗo wonɗo ka yaasi tentini e ɗeɗo leyɗe heeferaɓe si tawi ɓe jillodirari e karamokoɓe ton ko hino andintinaɓe koyno wurtaɓe koyno jogitoɓe feere wo ala en heɓa e bone molanaɗo bone waɗay saabu ɓe wi akhtaru fitnatin ko fitnatum fi din ko ɓuuri bonde e bone fuu ko bone yanuɗo e neɗɗo ka dina makko kala ko neɗɗo bonira ka hoore leydi ɗo si tawi dina makko kan o boniraka ka haray ko ɗum wiyete wona o boniraɗo kala ko neɗɗo heɓi e gurdan aduna si dina makko kan bonirimo haray o bonirama hay si tawi ko kanko woni sahibu usuri duniya ko kanko woni malikul mamalik hara o jeyi dendangal kuɓeje e jawle ko woni ka hoore leydi ɗo si tawi o bonirama ka dina haray o bonirama yalla danɗo en e ɗum noon hara yiɗe weltodirani enen fo
e tawde tebe meden yewtereji men e darsuji meden ka yasi du woni suivobe darsuji men din ka wuditi eden toro Allah tabaaraku ta'ala yo Allah windu baraji wada barki e gurdan dan o mo'ina battane on ko fala de ngandi tinde do wona ko juutata ko fi ndule rusumaye eden andi sayahillu alaina an qareeb ko do men on lewru sumaye dum du hewta joni kameden inde hore lawo fondo do ndu yawti e boggol police on ndu yawti kadi boggol gendarme on gendarmerie on fondo do ndu termidede ka douane ndu gayni de kadi douane be de balde do de ngani no yete jallobe buy ko yelo to ko yo douane on nangulu ya nono ta pa de rentrée kono fere ala ko be arabe be wi kullu atin qareeb kala ko woni arde kon ko batti kala ko woni arde kon ino batti tout ce qu'il vient arrivera kala ko woni arde nyande go hewtay dun non haray sumaye dun du hewtay de balde do bi iznillahi tabaaraku ta'ala enen julbe ben ko welo welo wonani كان السلف يفرحون بقدوم شهر رمضان موجو بيارام بين بيولتو راينو كو ليو رسوماي دو وني اربيكون بيولتو تو كاسابو دو سوماي دو كايودا بي وهاري بي موسي بي ويلتي اي اي ماب ويلو ويلو والبهجه اكوبيتي كون ناري هنتي ناري كاجيتي ماب دون عندي سي برني ويلتي كي ييسو هنتي نوتو hay si ko nayejo hay si ko balejo hay si ko kanugo si berne makko ne wewli yeso ngon hentinoto bimana yeso ngon ko tintorgal bembe kambe be weltoraino argol sumaye si be weltori argol mayru kabe yawo hare be mosi hibe wewli ha be anda ko fewndi landobe ene korijan ido welti cerno kali بجابو أما عرفت أن الضيف الكريم سيحل علينا أما عرفت أن رحمة الله قريب من المحسنين إني عند كل تد دوم وهو تيد بلد دو كمين عند يرمي دي الله نباتي كمجدينين بجانغ آي جدين إن رحمة الله قريب من المحسنين يرمي دي الله نين إنو باتي إنو باتا دي مجدينين yalla wabe mukk be dina haray lewru sumaye ndu ide ngandi ko lewru taw kulluhu rahma wa maghfira wa itkun minan nar en andi tinay dum do taw si fe'e yeso lewru sumaye ndu fo e mayru gila nyande ndu wi go ha nyande juldan wiya envelope ji mojjereji tati haray den neldede وذلك في كل ليلة من رمضان دون نونكو جماره به الهو سومايمو سي جيمي ايدو انفلوب جي تاتي ايدو مويري جي تاتي الله تبارك وتعالى تيلي نايدي ادو ميدين ادين جولبو بي مويري ارانيرين كو يورميندي الله لين مويري ديميرين كو حفرانيدي جنوباجي دين مويري تامرين كو رينينيدي دادي دين غايناتو غوليتي أينا لا يحب ذلك كم بمدون مفعلك أدون ألا مفعلك هي قد يرمي لألك ألا مفعلك هي قد حفرنا الجنوب باجي من دين ألا يميد مهيدا رين دينين غاينات قليت ويأي أنك عادن الجنة فمن زهزها من عن النار وأدخل الجنة فقد فاز كلا بطنانه kala dirnaado itta takko yite ngen onada aljanna haray o malama aljanna ko bughiyatu kulli talibin kala dabbo ko ha e aljanna dabbata aljanna ko ghayatun ni'am janna ko garsidde neemaaji ne ko ha e natu gol aljanna idan falidhalik la tajid insanan لا يحب دخول الجنه ايتانه وني جولد وني كفر مفالكه نار الجنه سبو الجنه كدار الكرامه
ko galle kisal galle teddungal galle malal galle uttu yoni en tun Allah tabaaraku ta'ala wi la tasma'u fiha la'iya ana nataka aljanna kala ko mettinta berne kala ko mettinta berne goddo kala ko fawata goddo felore e kala ko hersinta bani adama ana nata dun ka aljanna dun fu no nati e kalima on la'iya Allah fi jindar e magara e fenane e toñi piji mettidaydi berde din e hoyre dun alaka aljanna ko du wadi ala e meden mo falaka aljanna julbe kefero itti e sikke julbe idan en turki Allah tabaaraku ta'ala yalla tawno e rewru dun le be malade nato be aljanna ko du wadi sahaba ben laado be ridwanullahi alayhim si wano gal do nyallal hewtino wano di do nyaldi hewtino wandu do lewru sabbot do suma e darike kanu yuraddidun harika ida be wohi be du'o e be filli fillino allahumma barik lana fi sha'ban wa ballighna ramadan allahumma ahillahu alayna bil amni was sa'ada was salam be bi allah men torikema barkina men sabbotu suma e amen dun allah wadam men barki e sabbotu suma e allah tawu men suma e be ma ka allah darnu lewru suma e do amen darnaandu harame den hisi meden dadi allah darnu lewru suma e do amen hisi namen dina amen hisa dido ko duaji min adiyati salaf min nahiyati istiqbali shahr ramadan ka jappa gol mabbe sumay kambe moddube arambe be be hebbina en odo du'a ene wi en du do lewru ka hala meden sabburdu sumay si yama sabburdu ko gotel e pule didi pular ka sabbagol e pular ka sabbagol be mana si yama sabburdu no wi e sabborami ko en du do sumay habba ko ndudo suma e sabba hiden sabbitindu e ndudo sabu si ndudo mai fere wo ala ko sukay wi a sabburdu bi mana sabboralu no wi e kadi sabburdu kalima pular yaljungal e sappagol sappagol sabburdu bi mana sapporalu kala buri sellude ko e ndudo suma e sabba sappede sumay e ndudo no ardiri non e jiridi aya alquran mu alla yewti en e mudum shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin nasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu o aya do ko sabburdu sumay do woni ko do jib aya jibbi fi shahri nazalat fi shahri sha'ban ko sabbu sumay ayo jibbi allawi shahru ramadan du lewru sumay alladhi du unzila fihi alquran du alquran jibbina e mudum de do alquranare unzila fihi alquran hudan lin nas alquranare den ko pewal wonande yimbe be wa bayyinatin alquranare den ko de bangandu ye min alhuda wal furqan hinde bangini pewal e lawi pewal hinde sendi didi kadi hakkunde al halal wal haram al quran arenen bayyana ahkam al halal wal halal wal haram hinde bangini hinde sendi didi hakkunde dum don harme dum don dagi jibba gol de do koy lewru sumay allah wi faman shahida minkum o do shahida o borti e meden o riwi o itte e meden satte refere wiugol misi mi yari lewru ndu mi horata si lewru ndu yaka ka hodo am mi horata min goddo yantala sumay ko be mi yana hore an o do aya no sendenge de sattere fere do allah wi faman shahida minkum ash-shahra fihi dun allah wi yari faman ra'a minkum ash-shahra so wi no faman ra'a minkum ash-shahra hare no ko kala yirdo lewru ndu gite mun den ko yo horu kono wi yari ra o wi shahida كون وني المشاهدة كلمة المشاهدة ما معناها كتاويد فيونو ايفينمان
مثلا تقول انا شاهدت الكره القدم من دي مي سيدي تينو بالور ردين كون في جاتا اسكي هادي داكاتيرين ديرتون اذا وديتي كون هاينين بمعنى كو تاودي دي يدي لورو نووني فمن شهد ونا بيجيا ونا بيدو يي كما كو يدو يي تون تاوا ودا كو هندي فادو جولدو غوبدين دو الله مو هالدا انغانتو كو هادا هورا وانو نايو وانو ناونا غول وانو نغول والو والله وونو غول هور سيتي ياغال سابو الله نو اتينتيني دو ديدو نيلا دو اتينتيني اويا وني فو الله اتينتيني نايو مو كوركا هيجاتا ايم سابو نايو ديكاتا او دو كو يو نيامو او ايتا وانا يو حبيتو ديكو غول نايو ساكو يو ايتو يا ناونو دو ناوناري تيجان ديكاي maradun yurja burquhu odo ko yo nyaamu o habbito cellal o yobito ya hoora amma nawnu do nawnaare hada ko kondani ko yete maradun la yurja burquhu nawnaare de tijjaka ndikkay odo ko yo nyaamu o etane amma setejo seteyaga ndikkay sabu on tigi hewti tay walla seteyaga gal yotto odo ko yo nyaamu so hewti to yi olintu e nyaddi godi wona e der sumaye o yobita qur'ana janti dido nelado janti goto ka sunna qur'ana wi faman shahida minkum shahara kala e modon tawado lewrundu yi'a fal yasummu yuhurun faman kana minkum maridan kala tawdo e modon hino nawni wali woni nawna dikkay woni nawna dikkata o do himo yafana yo nyam amma nawnu do nawnaare ndikkay ne on odo ko yo habbito yobita fa iddatun min ayyam al ukhra amma nawnu do nawnaare nde tawata nende dikkata odo yo nyaamu o eta wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko benjey on aya do ko ben on don aya dari nawnu do walla setejo alqur'ana wi yo nyaamu o linto e nyaldi godi wona sumaye o yobita amma mawdu naye jom nelaado sallallahu alaihi wasallam janti mo ka sunna bedo tato e bay kungun heddi faata bedo ko be nyaamu amma sonnaabe be sitay on tigino jibini o labari wallahi mo yi lewru makko farilla o do kadi ko yo nyaamu o yobito ya e ko wona sumaye ado non sumaye yo yartoyde o yobito ya o hora si o wersi ni ke ha sumaye tawtidimo e nyamande sumaye e mo nyawdi no sumaye rawani o wersi ni ke ha ndu do darike o hora e ndu do o nyammina fi ko fejjuno kon si ndu do mayo yi o hora kadi o ngandi o fawi hore makko golle nene Aisha radiyallahu ta'ala anha be maki كنا نؤمر بقضاء الصيام ولم نؤمر بقضاء الصلاه بما كان سننا بين ان لاتن اذا يمرتنو الله ان لا دمون يمرينو ان يوبيتغول كوركان كونو بي يمرتانو ان يوبيتغول جولدنين دونك سانغا بي فيلي ولا سانغا بي جيبيني هربي لا باري جي جام بيسونغو بي دو بي نياماي korka kambe yobitoye amma julde dengi be yaqana sifadi do inshallah woni ko dadirde sumayeru no arde wiiden mawduo wona yewtugol fi ahkamu siyam wona nyaawo je den wonde yewtude ko fi no lewru dum habborte ko honno sumaye habborte sabu kala satin do kodo o hebi lanto no kodo jakkore ka ide yide jappoji ko lambe jappete ide yide jappoji ko sabuni jappete jomba jo habbete o jabbe futu ben habbete jabbe lambe ben habbete be jabbe hobbe ben habbete be jabbe jonnon o do koddo koddo tawdo ko koddo Allah e meeden iwrudo ka Allah tabaaraku ta'ala wana o do buri handude e habbede wana o do buri handude e jabbede ko o do koddo Allah non e do meeden o do habbortake tappugol dufu tabaloy yima yalta wunkita lawi din daro kella habbira odo na dun habborte odo ko do wiyete do sumaye ko habborte ko mawningol fi makko kander fondoji
تعظيم شأنه في الصدور كمونين قول فيها كمكو كان در ومكي جمالين سب الله تبارك وتعالى بي ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب كلا مونين فيها كيجي الله مونين في مونين شعائر الله دونك هرمان كاكو دي الله دين بيجي دي الله هرمين دين بيجي دي الله مونين دين بيجي دي الله تدين دين كلا مونين دو في مجي هرونين هلوه الله سابو مونين قلدي كو تندين مونين قلدي كو هلوه الله كو دوني نتون مونين قلدي كو يرو كلو المكو الله هيرو سيكو دي ساليغا قول كامون عرجولا كما دي هبون كومبون تيجي أتشاني آواني دون الله كا ستابي كو لامو لغي نغم elamu ko wiyete kon ilmania like laiste kon no be wiyata be na shakenge li mo be ko libre sino fala yawde aljanna mo be ko libre sino fala yade yite ko do wadi ka sharia ji mabbe ason kanta benguma ason kanta bidoma ason kanta kautalma fi ojudali wana fi biya fi en kambe ko liberté liberté on ko gonga ko total kala liberté na bodo goddo yite o do ko total ka woni total liberté mabbe on ko total onaba yite goddo son kanta ma sa juulari ka islam nanu ka islam sibi do hebi duubi jeedi ko yo yamire juulugo so hebi duubi sappo juulari ko yo focce annabi sallallahu alaihi wasallam be maaki muru abnaakum bis salati wa hum abnaa'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abnaa'u 'ashrin e filla e dikati sertudi kono di foko hunde wotere jiddini be maaki yamire biddo mum ben juulu gongol ka duubi jeedi sibe juuli awa sibe juulari sibe timmini duubi sappo kambe juulari foccede sonnaajo maam sa yamiri mo juulu gol o juulari a jeeji mo o juulari a kambani mo o juulari a tajike mo o juulari ko gotele bi jididi si dawaayi foccude mo tamjina gol o juulai ko ya foccu واللاتي تخافون نشوزهن فاذوهن واحجروهن في المضاجع واضربوهن قران وي بين فالا به فولتاده اون كاريو به مودون قران وي واجيبه سي تاي واجي اون فيوناري به واجاكي به قران وي تاجيبه نلا ماكي تاجا غونغول نون ناكا ياسي كاند سودو كامباندي اوالو تاكو ماكو كادانكي كونا ميمينان تاكو wana jettugol gatal jaba kawre mango je walo ko yewundu kande suudu derton kande suudu o tajete amma ka yasi so yalti wallo hebi hobbe nay be andu don tajudi si dun no marsari qur'ana wi wadribuhunna foccombe nelaado firi loyru dun don be maaki darban ghayra mubrihin harako piggal barminta gal jukkinta wana ya heli koingal wana ya hedi jungo wana ya boomu kupidin wana ya soluñi jeden ko ya takku bandu dum handu muse ko wiyete ko loyru sharia famina haye butu wana fiidol kuran wana jandi wana leggal ko sawru datungu nasi karamu ko alfa mala bekin ta ka memu da wodo sofa e wawa ko nyama ko yewtimo so wi yo holdu goddo be nay men de me yar ko goddum ngal biggal don Allah wi yo biye si tawi o juulari si tay dum do marsari sharia islam ko wi ko yaccitum an to talliqaha ko yaccitum bal si neddo juulata helli faado wona ya jabu hawto nyamete wona ya jabu walo don e suudu wotudu wona ya salmini mu assalamu alaykum so mayi na ya jabu do anade fure makko si mo watti nede na ya dowtu fure o ben ko surrata ben ya fa don kalibon akramakumullah ko bila ko robe sare den tay ko nayi boy koy ko ben jonnete fure mo julata be wattina kono yi no islam kayfa alajal islam mashakil e yi no islam nyawde di problem yi di ngoko ya wajo taw didi ko ya tajo tambu mun no ngara ka biggal ko marahil al marhalatul ula ko al waaz athaniya ko al muhajara al hijra al muhajara المهاجره مرحله تمون كو الدرب ثم الدرب اذا ليرو ندون هيلو اربي هيدي غاندي كالا وون دو هيكو دي كودو او هيتي ناي فيو كودو
so yi sagata e bengu mum mo jombi ne baari no yaha si da mari hakki landa o ko de balde jombi sa yi neddo e auto wal mum kessa ande gal do ko de balde do soda dun non hayzi ko seeda gal goddo e seeda do goddo baydo gandi wano auto ko sanga wobbe gerde magal haawi joni mi mi ronki de gal wo goddo weeta min kadi mi bi auto wal mo jaa ero ben kadi ko sanga goddo gerde sonnaajo haawi mi acciti wo goddo ya teddungal mo gal laati kilan do sonnaajo ni problem mo goddo go rootiri adna ko non Allah no tagi dungudaabe ko ronda no barkinaabe dolle kono kono wonde kadi wonde kadi neddo hebi ko keldi wo sanga ko keldi ko ngi wejuude hudaado no wodi e sonnaabe tawaybe goddo no wi'i écrivain jogo danejo ranejo o wi'i wo gorko keldudo hebata sonnaajo keldudo sina iwdo e juude gorko lay fuujo ko sanga goddo mo anda valeur goddo hebi mo ronki jogitaade ronki dankade o acciti Allah hawrindi na on don ngi wada do barki o wi gorko keldudo hebata sonnaajo keldudo sina iwdo e juude gorko hudaado sonnaajo keldudo kadi hebata gorko keldudo sina sanga debbo hudaado dogi mo sanga debbo hudaado dogi mo Allah naado debbo wada do barki on tawa jeka do naka dogete do ka wakilete wone haysi be nyaadi kono alhamdulillah haysi be metti wondude kono sengo go alhamdulillah atawata kende den fu ko negatif wobbe gadi no yeeyita do auto wal mum ta ko panun ni filu ngotu an sodangal no da electricien yo na woyo ngala la pan ko kum filu ndotu o tokka kum don tum Allah sende yande an dinga liwi e juude wada do barki galari e juude burnana do barki ka aduna kono si tawi no feppi nonum arena arna wela joni de hebude o do kodo en jantoto do e wada e soro buru ko honno suma e habborde aranu dum wiide ko mauningol fi suma e dum ka berde kala ko teddi e neddo mauna e ka berde makko kala ko hitti e neddo tedda e ka berde makko si hunde ne hitti nde tedda si nde teddi nde mauna e dum no mauningol fi ko Allah maunini kon fi mudum dun koy kulol Allah jeya sumaye ko lewru maunina do kala go Allah walidu ko ho lebbi din ramadan sayyidu shuhuri sana e der lebbi din fu sappo e didi di Allah tagi din ko sumaye ru woni ko ho nyaldi din jeedi di il faut e majji ko jumaare de woni ko ho mayre leedi adna lan fu ko makka woni leedi ko ho redi malaika fu ko jibril woni ko ho bandinke fu ko annabi sallallahu alaihi wasallam woni burnaado tagefo kanko woni ko ho wa yakhluqu rabbuka ma yasha'u wa yakhtaru wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru joma ma hino tagude himo subade alla ko subotodo o tagi lebbi sappo e didi isna ashara shahran fi kitabillah ko lebbi sappo e didi o wadi lewru suma e dum ko ho lebbi din idan on andi ndu mawni ka Allah teddingol fi mayru ko kulon Allah dun non bay e der balde haraydu hewti eden haani andude si mawni ni fi mayru ko nin gerdete awwalan karamo ko be wi'i ko sumaye haborte ko alfarahu bi udumihi saniyan ko sumaye haborte ko at-tawbatu qabla hululihi at-tawbatu nasuha be wi tammun dum ko al-isti'dadu bi kasrati du'a rabian indarato kanaya bundo yidi dudi kono ko burdi himmude din be wi naya bundun ko qada udduyuni kala ko ondigi nyawlino kon o yaccho o yogita indarato e dedo tobbe nay tobbe dara ner nden ko alfarahu bi udumihi si suma yeno arde ko ya weltoro argol mayru sabu ko moddere Allah woni arde sahaba be no fami o do aya inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina wonde ko suma yi jullu sahaba ko be firiri ayon inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin ko kudumi ramadan ko batta gol sumaye e argol mayru be wi dum ko yurmede Allah wonande julbe be sabu ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam be maki si sumaye wi go don e juldandu yiyede jemmare be Allah jippina yurmede makko ne e hafranal makko jumubaji din e rindingol daade jiyabe ben gaynaatu gol yite odo hadis no wodi wajotobe walla khutubobe walla yewtobe diina en nanabe na suma yeno fecci pecce tati
بين أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النيران بين سبوران دينكو يرمين دي الله سبو حقون دي دينكو حفران الجنوبا دي دين سبو ساكي طرد دينكو ريندين دي غاية ناتو قليت كونو سنيران بل ويو بينكو نلادو ماكي كو فالجو بيو ناماكو نلادو نو دون سلاء حديث حديث أردو دونونو وسلاء كإلم الدراية دراية الحديث غير صحيح وحديث لو دو بالكو موضوع كو هم بوني سلو دون اما كوجي نلادو دين ككبي ماكي دون إذا كانت أول ليلة من رمضان سيوني جمعري أرن رسومي نزلت الرحمة والمغفرة والإتق من النيران دي دو تاتي دي جيبو داي يرمي دي الله نجيبو تو حفران البكاتو جي نجيبو تو ريندي دي دالي دي نغاي ناتو قولي جي جيبو تو بمعنى جمعري بسومي نلادو ماكي وذلك في كل ليلة من رمضان دون ننكو جمعري بسومي جينا نياند سومي ويغو hanyan de juldan riya di do tati di arbe gemare be yurme de alla den e hafral junubaji din e rindinede gaynaatu golite ko no rindinede naatu golite ko windede wonde kaari har banduma harmani yite di alla wadi jiaabe be haray aramu dun ko weltor gol argol mayil dimmun dun ko yobitugol nyamaale ko nyawlino imborde korkal e nyamaale de nyawlino imborde haqqiji yimbe bonnunodo go imbe be ko yo rutto tajodirnobe ko yo tuggindir jongalle be ndara ka sinirabe edo ngandi koso kasa on ko buri dudde ka sinirabe mimmi dandi sonnaajo noddu nord lang wono rowani o wi usaz mingi sinan wadi dubi didi men tuggindirari jonnon mi naniri on ko tanasi suma itay men tuggindirari ko honno non men tuggindiri tambe de woddondiri mimmi do amerique imo afrique ndare sonnaabe o yano amerique o yano afrique ibe tajodiri si ben do nido kafi salon be yote kamu ha o yano amerique o yano afrique gorko no jindude hakunde do no sendi balde mum den do bay andi kalama ko rew ko ta aray be do da balde di ko balde den ko sendi joni gorko no sendi balde den ka hakunde weyo do hakunde mabbe be tajo diri si be wuri di no ko gotu be warday mo be yo ngartu enen poligambe ben marbe rew be dido tato hana yo ben tefen anden be mojjintini ko be lurruno e ko be hasodirno e ko be tajodirno si suma yi daro si suma yi tawi julbe nido yidobe tummodiraybe walla kafube tawi be tajodiri alla jabanta be korka mabbe kan alla jabanta korka julbe nido tajodirbe kafube wano sinabe walla gollidobe walla hoddube walla yidobe annabi sallallahu alaihi wasallam be maki juldo tajota ko juldo fawka salasin ko fawbe balde tati e hadith go annabi sallallahu alaihi wasallam maki la yahjuru al mu'minu mu'minan fawka salasin wa khayruhuma alladhi bada'a bis salami be maki juldo tajota ko juldo ko fawbe balde tati ko buri mojjude mabbe ko adi do tuggude on adi do hiwrade ukki hala on stawi ko sinirabe ko be yaccudi jongalle on verifia tawa ibe tuggindirde walla be moddintini ko be habuno kon walla o tummidirabe o torabe be ruttondirbe yaahondira dun do ko didi aranu dun ngandi ko weltorgol argol sumayo dimmun dun ko dun ko yobitugol nyamaale ko nyawlino kon imborde korka e haqqeji yimbe be kala jogadino do goddo jonni tamo kala bonnuno do goddo rutto kala tajodirnobe ben be tuggindira don gasi kabangal tubugo yedo hede yewtude fi tubugol islam no yamiri en fi tubugol sukabe men gono prepararade dernier samedi o yi ko yurmi kon khilafu sawab dun non wo pondire ko dabbira den kon e ko habbora den kon ko dabbira den ko habbora den ko tubugol fi suma en warbe sitay non ko feno don ontigi woni ondinde kadi bakkatuji din e geddi din wiugon allah wa do de men horay suma e kono bebe wayno yo iblisa wano karamu ko jogo makiri no wo derni samedi wo ko yawgo sinyi da yalla iblisa kontra wiyamo patron hara e ngolli di lebbi sappo e go jono lewru ngarde do faddi jango walla fadditi jango ndul lewru don ko lewru alla hara e der hitande den ko duudo tummi okki alla an lebbi sappo e go alla wotu
jono hare mi yida derangement e den dou lewru mum yokki Allah do bay mi yokki male bi sappo e gobbe burna nima hare yandi accidan e Allah ka suma e do donc mi yida nan gol hitoma mi yida mayugol iblis ayna e anga famari اذا كانت اول بل اول اذا كانت اول ليله من رمضان سفدت الشياطين كا حديث وي سي وني غوسو ماي شيطان وجي ني فو راهو حباي دي جول كاي دي ودا كاسو ابليس اين مو هي باري تاما بو يسوماي يي داتا مينتي غاري مي دو اي كونجي I will be on holidays هاري مين كار مي اي كونجي هاري مي دو كاسو مي دو جول كا دونك اي يي داتا ساكو مي مورتيني kon non mi tori ke mare e wada e do kaydi contrat si juldandu yama tum ko ye yidu kisan granjon ni nano tamapo dum tamapo ko le wuturu mi yalla mi mari affaire si suma e mai habolam nyande du yawo anditina nani ka radio suware dans en ton porta ko dun nanto do si juldandu yama hande on nana radio ji ni fon wada communiquer awa teddungal modon juldandu yama porta non grammo len hidin habba jango enen e kari awa teddungal modo suware dansan ton kadi yara yi suka be kari ben organisan de ay ko tazkiro non ko andin tingol gollo kala signidu no be iblisa contrat wonde ko suma ye tum munyanto dane alla ko suma ye tum maryamin si julda dum hewti be hote kadi ka iblis dun don ko mande e sede korka mabbe jabaka sabu kala mo korka mun jaba si suma ye mai o wona hulo walla الله تبارك وتعالى كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كو هوري تون كو في يوم هو الله كوركا فرلاما اي مودو وانو فرلرانو اي مفتالو دي اتينو ديون بلا جوس يوم هوري اون هولاي الله كون وري كول الله كو ترك المعاصي كو ترتاغول جيدي دين والتوبه النصوحه كو ترتاغول جيدي دين توبه توبو بي لابودو كو ويتي كول الله سي تاي نون تيغي فيرتي الله يافيك ما بكاتو جيدي alla yurminima alla rindi ni dande made natugo liite e der balde noga e jena e walle chapantati suma e mayi tunga wi alla mi firti alla firtu ko dun alla watta o firtay sabo tonya taji yangel makko wa ma rabbuka bizallami lil abid alla o tonya ta o dola ji yangel makko sa wi alla firtu ya fanede ne alla firtu yurmene mane alla firtu ko rindi dala da yalla dande ne are to perar ne ko suma e haborte ko weltorgol argol mayen wona e ngirmum fewno do haray yette jallobe buino ngermatundo ari kade ngal do e ngal do ko nange haraw yano du lewru aray du do wete du suma e nyande wona ge hirsete ka juli de ka julata don awi ayno nange no wodi tew wela e le nange o we awa si yurme de Allah hafana junubaji no arde e le nange ko ya welto te ngirmu Allah few ko ye welto kala ndendwal si a heɓi tampede ha tawi nden tampere ɗon e suum korka kan heƴata e ma Allah no waɗan ma rufsa ko ya ñaamo yoɓitoya kono te ngirmo Allah Allah ko moƴƴo ko addani e walewru suumaye ka lootoɗe mbakkatuji meɗen ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maki ramadanum ila ramadana mukaffiratum ma baynahuma ɓe maki la umratum fi ramadana umratum fi ramadana ta'dilu hajjan be maki hakkunde sumayeru e sumayeru bakkatuji di wadno da dingila e julda do rowani ha e sabbu du sumayedo Allah ya fanto ba dun ka sumayeru mo wadi umra ka suudo Allah hormanteru e sumayedo himo mari baraji wa wado hajju una mo gereni nafe maden sunna mo wadda ka sumayedo a windante baraji farilla sunna mo wadda ka sumaye ko baraji farilla wa windante da sadaka mo okkuda ka sumaye do a windante baraji zakka mo jere ko hado ka o ta Allah addan en sifande mo jere do ngir men mo izan aranu ko weltorgol dimmun dun ko tubugol be wi tatabun dun ko aliksaru min addu'a ko en duddin du'a gol ya Allah tawno en sahabaajo go nawnuno tawi ko wana faddi jango julete e horete nela do sallallahu alaihi wasallam be hewti ka makko darugol mo o wi nela wulli nela do maki atabki alal mauti ene ko kulol mayde o ma wullinde o wila uridul mauta qabla ramadana mi fala ka mayde rasuma e tawallan nena do torane nan alla yo alla ndikki nan haysi ko haami ho rasuma e o nawni nalan so o wara lan non o wara lan tuma o ya on to be do marno iman e bangi hebugol baraji ka yo alla si o maye yo alla acca mo ha o rasi wara mo wona ene ko wete ko ta alla waran fiw andi du'aji dam din di jabotako ta alla waran
yo Allah follo vani yo kefero nato aljanna ko du'a ji kuina ni di jabota Allah nadu kefero aljanna on du'a jabota Allah ta men mai on du'a jabota yo Allah follo on du'a jabota o tamu du'odi sa du'i ke di ko bakkatu marda idan haray du'odi toro den Allah Allah tawno e sumayeru dum mojjube arabbe ben habborono tabborayno sumaye yela gol e du'a gol Allah tawno ben na ya gundum ko hondum mi wiuno wonande manditibe e ngandi ara dum ko weltor gol argol mayru dimmun dum ko tubugol tambun dum ko yibingol du'a na ya gundum ko yobitugol nyamaale den kala ko ontigi nyawlino imorde korka ko yo yaccho yobita feondo do ara sumaye tawdare mo e korka go haray ko dido nay e ko beydoto don ko karama ko beweta kon tajmilu al masajid wa amakin al ibada juli daje de labingol de wana sansugol pentino si taytuni e sansugol dadule de e moddintingol juli daje de hay cuudi di mo hebi fere bay ko do teddudo no harde mo hebi fere o chanza pentiron ko hatta non dento be do luggino de e mayre o tayimbe be faytindiro dum joni e sumay wi asumay re be mi pentiray wala sumay re be mi chanza e karu dun kadi wontoro e bidia wi go kadi kono kan si tawi a wonciti galle maade juli daaje de labintinama de moddintinama fi suma yeno arde hare ko hunde labande sabu ko hollugol no hittini fi suma yeru wondo arde ni dun famin babin awla hare ko damal ka buri handude wadde hare o jara mo buyi hedi tagongol wombe ndarude ka buri wodditaade adna law e foy meede yalla hisingen yo Allah wadan e barki e sabbu du suma e dum o tawna e suma yo warsi kay horu gongol e nafu gongol warsi kay kadi etugol mudon e yaltugol idiom andi di ko jokkondirdi horu gol e nafu gol muddugol e idugol cerno isaga dongol maki mo sendindiri di o jeyaka e limtanabe mo ireji korka mo hori ko yo nafu mo hori nafari o hayri o perde perdi mo lana mo hebi fere ko eta mudo e tari on kadi mo perdi perdi mo lanade o ya hadis wiudo si neddo ori suma e tari mudo hare korka makko kando wengide hakkude lende kamungu hadis on sella ko wontu hare yontigi no mari perdi mo lanade baraji mawdi idi on kadi ko yontigi yaltu idi on si Allah si kimo horugo suma e woni gorko e debbo woni jiyaado e dimo woni paykun e mawdo hay bobo e jibina ko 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 sekke ko e addore ka saldi kene hay sonna be wondube jiijan farilla dan e jibimbe laabaari ben ko be arka sandi kene ko woni kambe be pottito to ka juulete don be hedo khutba be juulata be ardira lawol arbe idi ben ko be ardu lawol be hotira lawol ka idi kadi rujjetake sondi gari ka idi ko yo jodo wona yo rujjuste ka sandi kene ka yasi wona juulede amma si ko kande juulide haray don wonti giru jayso jodo sabne laado maaki kala na ko ka juulide o taw jodo hatta yarka rak'ataini ha o rujjada didi haray nyande idi on janto den inde Allah mawni nemmo ko dum doni ko dabira den e bangé suma yon haray en mawni nindu si en horindu en nafindu e itti sadakaaji moddi hindu jabbore ha ittugol sadaka fewndo do wallito miskimbe ben marbe be fewndo do ko ngande ne hacce ha goddo ma yara nemmo go den adde maro goddo nawnay do tawa ordonnance makko ko 1 million musi dangal e kawtangal welsindo do ngacci damo e nawnar ne ha o maya nyande o mayi wobe soda nagge ke 3 million be hirsa sakuji maro hibbinti e defe ko dum woni sadaka lawi do sadaka lawi do accugol han kasuma e mayata don nelda juldo on ko wallitora o gayino mayde se wallitida ka kasabbo du suma e do miskimbe be ngokorte kala marbo ko okkore yo okir yo ko fewno do hara deja si miskino hebi do joni saku joyi maro wala saku tati maro e 5 million wala 3 million walidi o do si wiama jangu ko suma hare mo welti ka si tay jango horete on digi anda wagaru kawali ko be ta kom pim pim mi anda ka woni ko be in fotta tay mudu be na lewndu yama be na hindu yama e ndu yama o anda ndu yama hindu yama biske mo andi ndu yama kono kanko ndu yanaki mo fami hare ko yen walli to juldu len ka suma e do itte sadakaaji okkore miskimbe ben ka sabbo du suma e do be heba no be habboro suma e wona ya chaw digi maya on tuma non no da docteur ko ete kon docteur après la mort hara on jaramo buy heda gongol dumanda gongol e needi din ngande ene wono kamede ka julide men do organiser do iftar ko wona be walitede
jamaa partout nel day en be 50 dollars be 20 dollars be 10 dollars be 100000 be 500000 ko do wonde hawtidir de organiser un tarini ka joli de do organiser ka Carrefour untine fe jobe eno keli go kadi ka sare meden do en tori Allah tabaaraku ta'ala kala mo haajumu woni mudum mo wayla contactude mi hollay mo jonnetebe ben ko heddi kon e fi mudum inshallah numero ko 622 27 11 67 622 27 11 67 sonti contacti landon ko fala wadde kon ka bangel suuma yemi hollay mo commission charge do fi mudum inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh La